kabaruji e demgal pular e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe heten koɓe radio Jawol Sare on calminama to gonɗen no gonirɗon kala joni meftande men e kabaruji. Meftande men kabaruji jamma hande jaten koye dendi Amatoure e kabaruji dowlaji dentuɗi e kabaruji international. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jaam hiire mon gonɗen joni ko minuit ɗo e Cincinnati ko on yoni toon to New York. Kabaruji mon e ɗemgal pular guiɗiɗen ko toon to Washington tugnadi ko anda hono oɗo saha ono kanko Donald Trump wayno ko woni ko ƴiiɓe koɓe jogiiɓe caɗele ƴewde hol lomtotoɗo mo kanko Karen Levitt ɗum noon so oppi ligguey makko wonde press secrétaire tugnata hannde ko ñohete e oɗo saha joni en wawi hawnay ko kamɓe kanko Donald Trump ɓe ƴefta hono biyeteɗo Jennings noon ko conservateur liggotono e CNN ma won joni duuɓi sappo wawi wonde fof ene wayno ko tugnade ha hannde kanko Jennings ko namda o wi wonde ko wayno ko États-Unis meeɗi dañde secrétaire ko fof Karen Levitt wodani hono muɗum meeɗani dañede wawi wonde fof ene wayno ko siftine tan kanko Karen Levitt nde wonde ƴefti ligguey makko nde o yarata tan ko duuɓi 27 Scott Jennings ɗum noon gonɗo toon CNN ko analyste conservateur hawnaki mo jeeya yimɓe suɓeteɓe lomtade mo kanko Karen Levitt. Habaruji men hande toon to États-Unis ko kamɓe immigration eɓe continue dañde ha hande tribunal uji appel ene calo gueɗe ɗe mbaɗata ɗum noon e wayno wonde tribunal gonɗo toon to Boston e ñawore nde yaltina hande wi wonde ko kamɓe immigration mo mbaɗata ko pour nangude yimɓe surtout wonnoɓe ɗo ɓonnoɓe ɗo ko duuɓi nangude ɗumen pour wiide ɗumen en cokka ɗumen taw mbaɗanta ɗumen liberté provisoire way ɗum ko fenani pour ene wayno ko kanko Donald Trump mon continue administration ko nen continue hande ne ko wasa hen saji ɗoftade jamiroji gummiɗi toon to ñawoji ko teskira tan oɗo saji joni ñawoɓe wonɓe États-Unis ko ɓuuri hen hewde mabɓe ene wayno diwti gouvernement makko kanko Donald Trump ko waɗata e ko hiisa joni kana bo 160 ka riwtande e ko jiita kadi kawuji goɗɗi kana bo ujunere 196 ka nda janggota habaruji men international cakkiɗon woni ko kamɓe États-Unis ha hande ɓen ronka famede ko woni sababu ɓe leltini jaɓodiral ngal mbino wonde ɓe kundira e muɗum pour beela Ukraine wawa fewnude hono ɗiɗo missileji biyeteɗo pati donc kanko Donald Trump balɗe ɓenɗo wonde ko ene wayno ko États-Unis ne foti rentade holmo rokkata licence pour wadde won kaɓirɗo won ay ɗum noon kadi ene wayno ko fama tan hawnaki kanko Donald Trump hay so haalani ɗum mbi wonde ko hawnaki Ukraine soɓe dokki ɗum oɗon licence ene wawi fewnirde ɗeɗo kaɓirɗe ha ɗi ɓuuri wonde sophistiqué e kadi wawa yeyde ɗum taw kamɓe États-Unis mi jeeyata ɗum ni en taw on kalisi yettaki ɗon ene wawi kadi wadde hen ko heewi ɗum ɗo fof taw namda wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe Ukraine oɗo saha joni eɓen padi kamɓe koye mabɓe licence ummade toon to Amérique kono noon kadi ene wayno ko organisation ngaji goɗɗi fewnanoɓe ɗeɗo kaɓirɗe ɓe Lockheed Martin e kamɓe wiyete Raytheon ɗiɗo ko compagnie ji ɗiɗi pewnano noon ɗiɗo kaɓirɗe kañumen koye mbino padi oɗo saha joni yamiroɗo ummade kanko administration kanko Donald Trump pour wawde jokkodirde e kamɓe Ukraine beele ɗeɗo kaɓirɗe biyeteɗe Patriot ko missilaji cambinoji missilaji goɗɗi berleteɗi ɗum noon ko kamɓe Amérique pewnano ɗum e wayno ko kamɓe États-Unis jogui oɗon licence par ce que ko kamɓe pewni ɗiɗon missilaji fo ene wayno oɗo saha joni en fata kanko Donald Trump est ce que ko nimsiɗo ko haalno pour wiide mo liggodira e Ukraine walla ko holko tardinimo oɗo saha joni pour yamirde Ukraine yo fewni yo wattu fewni ɗiɗon missilaji. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare ma jokkodir joni Tidiane Niang ha fate coftal balle. Tidiane Niang bisimilla. Jam hira mon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio Jawol Sare joni kabaruji men coftal balli gadorɗen kabaruji men coftal balli koye nder leydi Mauritanie hello men tournumaji fuutitande ujunnaji ɗe 26 jaɓanten ko to diwan mo Brakna to wuro Bogué tournoi district de Bogué hitande ujunnaji ɗe 26 en jokki ñalawma hande aljuma 14 lewru ut hitande ujunnaji ɗe 26 nde woni 17h GMT to stade Pongel Kode Kippu FC Bogué dow kañum heɓi fartange yesso Kippu FC ñooli taw ko logitete logol gotol ko siftinde bandiraɓe kiiɗe hanki Kippu FC calgu kañum heɓno fartange yesso Kippu FC cide taw ko logol gotol e ndiga ñalawma janngo aset 15 lewru ut hitande ujunnaji ɗe 26 tournoi district de Bogué ma fet so woni 17h GMT to stade Pongel Kode FC base ma hiwdiri Kippu FC Carrefour sen gumim to wuro Bogué jaɓanten ko to wuro Jowol diwad mo Gorgol tournoi Jowol hitande ujunnaji ɗe 26 en jokki ñalawma hande aljuma 14 lewru ut nde woni 17h GMT to dingiral Tulel Tabalde Kippu FC Faya kañum heɓi fartange yesso Kippu hayre yulde taw ko logguiɗiɗe loggol gotol
ko siftinde bandiraɓe kiiɗe hanki FC Bouré kañum heɓno fartange yesso kippu FC Forage taw ko logginayi logol gotol joni alano mbatten so wona jokkodiren Abdourahmane Guissé. Assalamu alaikum 18e édition mo AGDM tournoi département Mbagne caggal nde AGDM nde ɓe joddi maire uji nayyi département mo Mbagne caggal ɗum ɓe jeehi to hakem konto kamɓe maire uji nayyi ɗi wondude association mo AGDM ñande samedi nde ɓe jinno fuɗɗitade tournoi AGDM mo hakem mo holtiɓe wonde kañum ɗo woni ɗo woni koye congé eɓe jaaha ñande altine ha joni eɗen ndewindi kala hen ko wayi hen ɓuuri hen labde inchallah ma en gartuɗo kadi humpitde bandiraɓe. faru mercato e nder leydi Mauritanie tumnade kippu FC Nouadhibou ɓe kolliti ɓe coodi joueur Sénégal najo biteɗo Pape Fall ono kippu FC Barcelone en anni recrude hono attaquant Sporting Lisbonne biteɗo Luis Suarez. ha joni ko fatte kabruji coftal ɓalli ko fatte mercato ono Fernando Torres champion du monde espagnol jowanno to kippu FC Barcelone heeɓi yamirore gam yaade to Paris Saint-Germain gam finalise ko fatte transfert makko hakkude kippu FC Barcelone e kippu Paris Saint-Germain wonata ko ñalawma aljuma hande ko fatte pottitte Ligue 2 mo leydi France ñalawma hande Saint-Étienne kañum heeɓi fartange yesso kippu Kelma Foot taw ko loggitate logol gotol ha joni ko fatte ndiɗon mbadi kippu Genga kañum heeɓi fartange yesso kippu Bologne taw ko kippu Bologne taw ko logol gotol e ndiga kippu Laval kañum heeɓi fartange yesso kippu Nantes logguiɗiɗe logol gotol kippu Nancy kañum heewidirno kippu Montpellier ko Montpellier wawi heɓde polgu logol gotol e ndiga ha joni ko fatte ndiɗon mbadi Grenoble kañum heewidirno kippu Metz potel ngal wawi gasede ko ɗekki 0-0 Dijon kañum jaɓɓino kippu Pau ko Pau wawi heɓde polgu taw ko logol gotol e ndiga championnat mo leydi Espagne ma fuɗɗo ñalawma janggo A7 sappo joyi lewru août hitande ujunnaji ɗe nogas e jeegom so woni 17h30 GMT Deportivo Alavés ma hewidir kippu Getafe ha joni fatte ndiɗon mbaɗi championnat mo leydi Espagne ñalawma janggo so woni 19h30 GMT FC Séville ma hewidir kippu Rayo Vallecano kabruji men coftal ɓalli ko ɗo kaadi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Sare to mbawi wonde foof musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe radio Sare ko ɗo tonggui meftande men e jamma hande o en ñaguima joom jaam mo jaam woni jungo mum nde waɗante en jaam